Ummu Kode. Ummu Kode. Yo hattama. Mi maaya. Mi maaya, mi maaya, mi maaya, mi maaya. Ko mi watto. Wallahi, wallahi, yo hakke yi. Yo hakke yi. Wallahi, kaw. Yo hakke yi. Wallahi, yo hakke yi. Yet, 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 yet. Ba. Wallahi, kaw. Yo hakke yi, kaw. Yarlaaki, mi yaafaaki. O yarlaaki, mi yaafaaki. Ay, min mi yarlaaki. Ay, min mi yarlaaki mon, mi yaafaaki. Wallahi, yo hakke yi. Hakke yi. Yo hakke yi. Yo Allah ñaaw. Allah, yo Allah ñaaw. Yo Allah ñaaw. Yo Allah ñaaw ko duwa. Ɓerɗon ko. Ɓerɗon ko. Wo mi warto. Ala. Wo mi warto. Wallahi yo hakke yi. Allah no seedi mi yarlaaki mi yaafa. Mi yarlaaki mi yaafa. Allah waay maayon. Yo, yo, Allah waay maayon. Yo maay. Allah waay maayon. Allah waay. Neeron jahannama. Onon ɓe ndewaani Allah, jokkaani enɗam ɓe. Onon yimɓe Iblis ɓe. Onon bonɓe ɓe. Mbaɗa ho barke. Mawɓe juɗooɓe doomi. Mawɓe dorwuɓe. Min kay ko mi jahilɗo carrément. Hannde ko laɓi o yaltini. Ha? Laɓi? Wallahi. Woy nekkulen duma jew rek. Non. Non. Mais an haalata mo walla? O wi ko ma o wara Buubel. Wallahi lazi. Asimi yaltini laɓi. Wayi. Asimi wona laɓi tan yaltini tan de. Gidi o sakkito yaltinde saare ɗo wuro ɗo. Gidi. Jo ana tawa walla? Min ko mero haalni kam fof. Après Yaasin itti mo ɗon. Ɓe ɗayni mo ɗon, ɓe ƴefti laɓi ki, ɓe nawi mo to Yero. Billahi walla. Toon kadi ala ma ɓe mbarindiraani. Problème. Ho ha, ho ha, ha. An aɗa anno kam koye danger ngonɗa. Min kay mi yawti wonde e danger. Min ko e yeeso kural mi woni. Nam ya ren. Ya rek. Say, man, mi jot jaggi ataaya ma de. Sa waay. Sama ataaya ba pare ngeen toog Kenn terewulaa jàng pël. Yàgg nga ci poli nag. Mu comprendre bu ngeen ñëwee fi wax ngeen sama tuuti man Da ngay xaar après ñu expliquer la. Léegi su naree dal sama kaw nag. Déedéet. Non, Yow yaa ngi naan kii génne na paaka. Pour jigéen boobu rek. Mooy gel boobu. Mais moom day wër di jam nit ñi wala nan la fi demee? Mu ne Yero jëkkëram la. Looy jëkkëram lan mooy loolu? Mu ne léegi day rey Buubel pour mu jël place yi. Kon kay dof la. Place am bi. Dof la. Day rey nit pour remplacer kooku lan mooy nit da ngay tëb rek ne sama jabar. Non, nee na kii Yero moo ko takkoon Côte d'Ivoire. Yero da ko takkoon Côte d'Ivoire. Léegi Yero ñibbi si fii xela mu perdre kii quoi, voilà. Léegi mu nekk kàngaɗo dëndëm. Dëndëm nag. Léegi femme bi moom Léegi femme bi ñëw, Yero xàmmewu ko. Femme bi nag xàmme na Yero. Mais dee ma yow may seetaan kay. Te nag xoolal ci suuf nag, Yero bari na, barde waat na. Ah? Yero barde waat na ci suuf. Mais daa ragal Buubel. Man nga yow loolu dama mën a Eh, sérieux? Taxawal, man Yero lu mu dof dof bu dee moo kooku debboom la woon, bu ñëwee fii kay war na koo xàmme. Xàmmewu ko. Mais femme bi du ñibbiwaat nag, xanaa femme bi moom tamit kàngaado. Jéem naa lu ne pour mu ñibbi. Léegi femme bi moom dafa kàngaado bay jël paaka di jamaat. En tout cas, boy, yaltu heen gila jooni de. Affaire o koye danger ɓolo ngonɗa ɗo. Wallahi, wallahi Allah. Haala ma nag. Say. Ɗum hanki artanno. Ɓe hanga. Léegi xam la Ko mi jemtano mo andude sax. Régulation problème familial. Nañ wax ci suñu ataaya ak suñu problème personnel. Ouais, mais non, non, problème familial. Seen affaire yi haala haala ngeen problème bi de. Non, kon da ngeen may jàngal. Parce que kii moo ma woo sax mu ne ma Yero mu ngi fii. Kan? Man kii jigéen ñi daf ma laaj ka ana Yero, est-ce que kii ak kii mu mel ku mel nii, est-ce que muy seen dëkk? Man xaw ma de, après man woo kii, kii moo ma confirmé. Après na ma wax ko femme bi. Léegi femme bi mu ne du ma ko bàyyi foofu, foog ma ñibbi seeg moom. Yéen femme bi dina leen wàllu kàngaado. Ɗum kay du wàllu kàngaado rek. Parce que man comprendre ma. Neew la may mujjee def, neew. Fii di dugg ci dérail ay dof lu muy taxee jabar tamit. En tout cas. Te wala leneen nag, paa yi si dëkk yi nii bari na, bari nañ ci moom de. Bàyyi dof. Paa yi wér yi nii. Dañoo bari si dof boobu noonu. Heɓɗo jooɗa mi goppa kam e foftere. Heɓɗo jooɗa goppa kam min mi foftata mi maayi mi lori mi lettima. An majji ko woni? Sora o gila subbuni subaka fini ɗo ƴetti paaka wi wara ko Buubel. Amin ɗo ene minen jaadi ha galleji Yero en. Ko problème mawɗo, caɗele mawɗo acci toon. Caɗele mawɗe gaccumi toon hannden. Min ɗo ngomi ɗo mbima mi anda hande hono mbaddami e oɗo ɓiɗɗo debbo. Nen ɗum ɗon tan wino ham mi nanata e haala ka. Ɗum ɗon tan tawno kam wiɗen mi natta hen. No mbaɗa ni gartira haqqille hoore ma. Ol he an ko kalem ko an ɓuri ɗum nande. He ce qu'on est en train de dire là. An ɓuri ɗum nantinade. An Asi min no waɗi min Asi an ko woni. Aɗa andi l'autre jour tu me disais que, parce que ko gonɗa ɗo ko welani kam. Ko jooni noon ko ngonɗaa ɗo ko fuɗɗi kam mettude. Jaggude paaka mbiya aɗa wara ɗo neɗɗo te aɗa woni responsabilité am. Ɗum mi jaɓantaama ɗum hannde, mi jaɓantaama ɗum janngo, mi jaɓantaama ɗum ɓaawo janngo. Sa wino haa lurta ɗee ɗo giɗa ndaar yimɓe te. Ce que je suis en train de dire là, aan ɓurɗi ɗum nandude e noppi maa ɗi. Min a wari kam Asmi. Écoute-moi. Tu m'as bien écouté. N'est-ce pas tout ce que tu as dit là ? Tu as parlé. Moi, je voulais récupérer mon mari. Vous ne voulez pas avoir de solution. Maintenant, tu ne veux pas que je reste chez toi. Je vais prendre mes clics et mes claques là, même si je vais habiter dans la forêt. Eh, si tu veux. Je vais habiter dans la forêt. Mbimi yo wel. Dans la forêt. Ƴettu, haajam alaa heen. Sa welaama dans la forêt. Hey, haajam alaa heen. So o welaama yo ya. Tu peux partir, hein ? C'est pas mon problème. Elle n'est pas folle. Elle fait semblant. Vous, vous la regardez comme ça, vous dites que c'est folle. C'est toi qui n'es pas folle et qui fait semblant d'être folle. Ana wari min, an min puntam ko puntoro. O ƴaggalinde mi wawi ɗum puntude. On puntirtumi ɗum. Eh, tantine. An est-ce que aɗa andi ko waɗi toon ko? O yehi toon ko wino haɓay buubel, addi paaka, wi yo waɗ buubel paaka. Min no ngomi no min ɗe gacce, oto faaldumi heen an. Anen. An a annda o. Wattir haqqille e hoore ma. So tawi tan ko jiɗi yaade, so welam yo yaw fay mbedda. Tu peux même partir, hein. C'est pas mon problème. Tu restes tranquille ou tu pars. Ko ɗum tan woni ɗo en. Jooɗo tan walla meppoɗa e bolol ngoppa kam mi nana. An min o wari kam. Ah. C'est ce que tu voulais depuis. Ƴeew, aɗa anndi min haalam heewata heen. Mbeɗen nder. Aɗa haalda e makko, kaalda e makko, o réglo, wona neɗɗo o funcooɗo, a réglay. Meppoɗa e bolol ngoppa kam jam. Asimi, artir haqqille hoore ma. Ngacca ko mbatta ko. An suba he kiiɗa, Asimi ɗo, Asimi ga, Asimi to tan, ko Asimi tan joga e juuɗe mumen. Ouh, toi, tu es là, n'est-ce pas ? Tu n'as rien compris depuis qu'on est parti là-bas. Tu sais, si c'est moi et Yero seulement, on reste tranquille. On va parler, on va s'entendre. Lui, je suis partie là-bas avec les gens. On commençait à parler, il était tranquille, il commence à me reconnaître. Même lui, il n'a même pas amené de problème. Mais depuis, je te dis, la mouche là, elle est sortie. C'est elle qui a porté gris-gris. Dès que Yero a vu la mouche là, elle est sortie seulement, il commence à faire. Yero kay yi ko geste. Non, non, non. Moi, si c'était moi, arrête-toi aussi. Arrête-toi aussi. Qui va voir moi et voir la mouche là et choisir la mouche ? Elle a des gris-gris, c'est elle qui a attaché. Mais si elle ne laisse pas, moi je ne laisse pas. Je dis si elle ne laisse pas, je ne laisse pas. Parce que Yero, je parle avec lui de temps en temps là, il va devenir normal. Mais elle, dès qu'elle sort seulement, il devient fou. Moi, je ne laisse pas. Eyyi, moƴƴi. Wona ko Yero tan. Mami waɗede kidnappé Yero, mi addan ma ɗo. Tu es sûr que tu vas faire ça ? Haala gasa. Ce jour-là, tu vas voir ce que je vais te faire. Je vais te porter comme un bébé. E jooni Yero. Tu as vu ? Accu laɓi ki, ngacca hare nde, ngacca wiide aɗa wara buubel. A nani ? Il faut l'amener. Mami addu mo. Il faut l'amener. Faut, eh, écoute-moi. Faut pas parler jusqu'à que Nenam tinta ɗum. Ok, y a pas de problème. Jooɗo tan mbayano gen gujjo ni. Yero kay. Attends, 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 reviens, reviens, reviens. Quelque chose encore. Je n'ai pas dit. Il faut venir, viens, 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 viens. Viens. Toi, tu sais que toi, tu es mon ami ici. On cause tranquille. Mais si tu vois les vieilles là, parfois les têtes là, ça chauffe pour rien du tout. Mais il faut causer avec elles. Moi, si je sors ici là, je vais partir où ? Hein ? Je vais partir où ? Wadde yantin, ɓaɗa ala to paɗa. Yantin. Et toi aussi, faut pas parler comme ça comme elle. Toi et moi, on se comprend. Mais elle ne comprend pas. C'est des vieilles qui ont des têtes un peu dérangées un peu là. Faut parler, d'accord ? Je vais gérer ça. Faut parler avec elle. Ok. Il faut dire à elle de me laisser tranquille. Eh, ma moƴƴi. Voilà. Chez nous, notre race là, on est comme ça. Dès qu'on est chaud, on est chaud. Mais c'est fini là, c'est fini. Moi, je n'ai pas de problème. Yero, sa yi tawmami ɗo henne ne, ko yidde jewten. Aɗa min mbaɗa waɗe science, hakkillam o ina moƴƴi. Eyyi, science am heewani wasde nanngude. So mi waɗi science tan nanngat fota net, net, net. Eyyi, jooni noon mi kam jiɗɗo, mbaɗen feere no njaltirɗen galle o. Sabu sen njaltaani galle o, kaaw en, ɓe porsete oɗo debbo. Te sabi ɓooyi aɓe porsuma aɗa sali, so ɓooyi tan a jaɓat. Te sa yi aɓe porsuma debbo. Min wiima mboɗo jaɓa. Min wiima mboɗo jaɓa. So ɓooyi. So miɗo jaɓatno, wona mi jaɓi gila ko ɓooyi. So miɗo jaɓatno, wona mi jaɓi gila ko ɓooyi. Min wiimami ko faama njiɗnomi resde. Après faama waɗi averti, mbaɗmi, njiimi resde habba, kadi yahaani. Kadi mbimi yomi fat bi Moussa Diallo o, so mawni seeɗa mi resa ɗum. Après mi haada e ma. Eyyi, jooni ɗiɗon fof waɗi avorté. Ɓay ɗiɗon fof noon waɗi avorté. Sa ɓooyi aɗa heɗoɓe tan. mbaɗa anndi hakkille ma o moƴƴaani. Hakkillaaji maɓɓe ɗi ɓuri hakkille ma o. Ay min hakkille mo ɓuri hakkillaaji maɓɓe ɗi kamɓe fof. Noon ɓe ɓuriri hakkille ma o. So ɓooyi tan a jaɓat. Eyi, sabu ko mette, sabu a resaani faama tan ɓe njiɗa rokkude ma goɗɗo. Te so a yii kadi eɓe ɓeydo forsude ma, koko ñaamaten ɗo ko, kamɓe njogii kaccaari men, njogii bottaari men, njogii hiraande men. Ɗum tahi ɓe njiɗma forsude oɗo. Te sen njalti, galle o ñifat. Sabu ko arsigaaji meɗen ɓe nguuri. Haali goonga. So galle o ñifi, so nden yonti, maɓe nattu forsude ma oɗo. Eyi, jooni oɗo tano Samba Ndiaye Cubbu, nani, konko e neni Dikko e Penda Cubbu, kaalis kaccaari maɓɓe neldi en o, nawen bitik. Eɗen noosa heen. Jojen, eɗen noosa heen. Njehen sen njalti galle o, eɗen ngaddoya boolo, ngaddoyen to baabiraaɗo ceɗɗo o mburu, kaalis oɗo, njehen eɗen noosa heen. Jogoɗen koye men. Jogoɗen koye men. Dañen indépendance men. Ami hakkille mo moƴƴi. Haali goonga noon. Hakkille mo no moƴƴi haa maayi. Haali goonga. Eyi. Ko ɗum jinnoo. Kono jooni, jooni, so min njehi, so kaalis o gasi, holno min mbaɗa? Kaalis o gasi. Mama Ayetu nan ɗoon, kan Aari Bokara nan ɗoon. Moussa Diallo nan ɗoon, ɓe tottat heen. Ɓe tottat heen, sabu aɓe njogii men yurmeende, ɓe njogaaki ɓernde keefeero. Ko kaw jogii ɓernde keefeero. So min mbaasi noon, ɗum ɗoon fof, so ɓe nuldi amen kaalis, ɗum ɗoon fof, min ñaami, min ñaami, min ñaama, amin noosa heen, min ñaama, min noosa heen, min ñaama, min noosa heen, min noosa heen, so gasi jooni, holno mbaɗten? So gasi, yaha mi liggoyo, mi yaha Bokke. Ba traiteur nan udditi toon restaurant. Ɗoon noon woni ko mi jaɓanaani. Mi liggoyo, mi liggo. Ɗoon woni ko mi jaɓanaani ma. Konko alaa fof to yahata e aduna he, kala to nodda o noototo. So noddi mo Nouakchott o arat, so noddi mo Dakar o arat, so noddi mo e Fouta o arat. O defan ma taw ko yannge njogiɗa walla innde njogiɗa, o defan ma. Haa moƴƴa, o fewna ma haa feewa. Carrefour Bokke kadi, so a ari ɗoon, kala ko njiɗɗa soodde ko ñaamate, omo jogii, alaa fof ko jogaani. So mi yehi toon, dañen kaalis keewɗo. Njehen Bokke. Njehen Bokke. Kaw, il faut kollaaɓe doole ma, degere ma. Kollaa mo koye arsike meɗen, o woni e wuurde. Kollaa mo aan woni hol yon. Jooni aɗa anndi no mbaɗten? Woppu mi wiya mo ko min yaltooɓe galle o. Eyi. Jaade mi haalde e makko. Eyi. En jogotooɓe koye amen, oto min natti yaakaarde e maɓɓe, ken jogotooɓe koye amen. O suno. Wona. O suno. O suno. O suno. Yo, so o waalda e mette. Yo maay. O waalda e mette. Yo dajjito kay. A waasi ko jogaade tala. O waasi tala. Wonde soofde. O boni tala. Kaw mi soofi noon. Min mi anndaa Gogo Yaasin no waawiri bardude e makko ni. Hunu ko weli ko wuuɗirde. Gogo Yaasin kam weli tan ko hiwirde colli. Ngesa ma tan, ngaddaa mo e ngesa ma tan, aɗa hewira colli. Ɓe, ɓe. Wonde 2 heures du matin. Yeɓe maay e cumu lamɗam. Ya. Yo, yo, ko min yaltooɓe galle o. Yo ɓe nanngu galle. Yo hakkunde men seeko. Yo hakkunde men peeco. Yo muhnit. Yo dajjito. Burjen, yo yaada e tata moɗo moɗo. Yo yaare Jakarta. Wallahi. Yero. Yero metta mama daña mo Yero, dañi Yero mum wamba heɗo. Foɓɓi weli, foɓɓani weli. Yidde buubele Yero mum. Mbaɗa mo yiman ma. Foɓɓi weli, foɓɓani weli. Yidde buubele Yero mum. Ko miijo makko aussi, ko miijo original. Par ce que buubel hoore nde ne waɗi carte mémoire. Mi haaltan, mi haaltan. Eey. Bon. Bon, discussion amen o. Jaafoɗaa quoi. Par ce que mboɗo anndi ina waawi addande ma caɗeele. Eey. Caɗeele. Haa diwa ɗe ngondumi ɗe. Haa diwa caɗeele ngondumi ɗe. Alaa, mbimi. Eey. Idée o. Eey. Ina waawi addande ma caɗeele. Maa noon, haa diwa caɗeele ɗe koddumi ɗe. Eey, aan buubel kon caɗeele. E hay, ɗum mbiimaami. Eey. Eey, komin caɗeele du, on décision o noon, woni décision o noon. Bon. Bon, komin mbaɗi décision. woni yaltude galle ma. Taade nan koye arsigaaji amen njahrata. Déjà, so min njalti tan, aan a waasi. Un, a waasi. Deux, parce que Buubel haalni kam koye arsigaaji amen nguurdiɗo. Deux, woni holɗum? Oɗon jiiɗi force de o debbo. Te so on continue force de mi, so ɓooyi seeɗa mi jaɓat. Parce que ɗum fuɗɗinoomo buurde mi hanki, haa puɗɗumi jaɓde. So wonaano Buubel ko ari ko, tawatnoo ko oɗo heure, on nawi kam mi hurtoyiima. Hara ko nawde mboɗo hurtoyo. Te min mi hurtiima haa pari comme desaaɗo. Comme desaaɗo haa pari. Buubel resi kam, teŋi kam. Comme desaaɗo. Eeyi, comme desaaɗo, taade comme desaaɗo noon. Jooni an a waawi joofde walla waawaa tan joofde? Kaalnan tan ko njiɗɗa waɗde tan définitivement. Bon, ka joof mo jogii haajuuji potmi waɗde goɗɗi moƴƴi. Bon, ɗum ngonmi e haalande, ɗum ngonmi e explique. Donc ko yo joof. Ko idée, il faut mi haalan ma idée o, ko idée mo Buubel tottuma. Eeyi. Bon. Problème o, mi yiɗaa oɗon force mi mariage forcé. Parce que mariage forcé moƴƴaani, welaani, haanaani. Te miin, ko mawɗo kelfaaɗo. Ko mawɗo kelfaaɗo, darata hay gooto no force mi, ina force mi mariage, ina force mi mariage o par forcé. A nani? Jooni noon, Buubel haalni kam idée o, woni holɗum? Bon, ko min yaltooɓe galle ma, ndefu ma, ñaamde ma, yarde ma, debbo ma, bibbe ma, taarode ma, cabinet ma. Kono yaltooɓe tan oɗon njaha. Yero. Tout merde. Yero, mi haalan ma geɗel gootel. Aan Yero, aan Yero, aɗa sikki Buubel ni wonaani e feewde. Aɗa kam debbo sene feewa ne wayno Buubel wayata ni. Sandolina tan, won heen sene peewa ngañcat ndiyam. Won heen sene peewa ko hare ngañca joom galle mumen. Won heen sene peewa ko hoddi mumen tampinta. Est-ce que wonaani e ɗum? Ɗum ko Kumba Saar feewirta galle mum. Buubel feewaani. Buubel. Min ngacci ɗo e jam e kisal. Min njii baaba galle, min njeewtidi makko no feewi. Jooni noon, ɓaade Allah waɗi kanko min ngonaa nanndirooɓe, min ngari min kaalan ma, pamminaa mo. Wuro ngo, min ardii ɗum. Gilla Allah waɗi ɗo oogo ngardimi ɗum, ko jam tan woni ɗo. Laabi ɗi, kala heen mo jaɓaani woppude laawol, mi rewnan ɗum fewna laawol, yimɓe daña ɗo ndewi. Gese ɗe ko noon, jeereeji ɗi, terrain sukaaɓe piji, fof ko min rewata, mbiɗa fewna haa feewa. Allah waɗi noon oɗo ne ari, o jaɓa, o rewa laawol. O jaɓaani, min mbaɗa e makko kuugal tiiɗngal. Min tigga mo haa tiiɗa, min ndeftina mo to arduno. Tigi. Nannama ɗum. Ɗum woni koyɗe amen. Eyi, no joom wuro wii ni, min njehino ɗo baaba galle ngam yettinande ɗum haala ka e naamnditaade ɗum no haala ka ardi. Baaba galle kañum ɗo jooni koko itti heen responsabilité mum e haala he haalaaɓe. Tigi, tigi. Min e joom wuro nde min njehi, baaba galle wii min ko suka debbo o ari, wii ko Yero resno ɗum. Kono kañum tinaani dewgal o debbo Yero ene Côte d'Ivoire. Kadi Yero wi alaano toon debbo. Kanko omo ni ɗo jooɗi, o ari gila ndeen omo wiya kanko ko Yero resnoo mo, ko Yero resnoo mo. Ɗum noon, konngol joom wuro haali ɗo jooni ngol woni heen. Anndin mo, Yero wonaa gorko makko no baaba galle wii min ni. Walla tawi baaba galle koko dogi haala ka yalti heen kañum. Yo rew laawol. Bisimilla makko e wuro he. So rewaani laawol, ɗo joom wuro rewni heddiiɓe ɓee ɗo, arnooɓe ooñiiɓe ɓe, rewna mo ɗoon. Eyi, ko kaalɗon ko de ko goonga. Kono aɗa anndi daña tan kaaldirmi e makko. Sabu kaangaaɗo funtondirte. A faami? Daña tan kaaldirmi e makko, haa o faama ko njiɗɗen haalde ko. A faami? Sabu baaba galle so wii moɗon Yero resano mo, annda heen haydara. Min oɗo so wii mon ko Yero resno mo, mi annda heen haydara. Kono enen fof en kumpaaka ne, Yero woni no Côte d'Ivoire. Ne woodi. Te enen fof en kumpaaka ne Yero hannde wondaani hakkille mum. So Yero yejjiti ɗum daw ko haani. Kono noon, ɗum fof e waade noon, momi haaldiran mo no faamirta. Ɗum min njiɗi. Inchallah. Ɗum min njiɗi. E Asmi, Oui. Même si tu ne comprends pas le pulaar, peut-être tu as compris ce qu'ils ont dit. Un peu seulement. Si c'est lui, c'est le chef du village. Lui, il fait partie des notables du village. Ils sont là pour te demander de régler. Reste tranquille et règle. Sois comme une bonne personne. Ici, dans ce village-là, il n'y a que de la paix. Tu as compris? Ils étaient venus ici pour parler avec toi. Tu peux rester dans le village, mais tranquillement et légalement. Il ne faut pas amener des histoires ici. Il ne faut pas amener des problèmes ici. Ne cherche pas des problèmes partout et aller chez Yero, chercher là-bas des problèmes. Tu sais, Asmi, moi, depuis que je suis née ici, j'ai jamais eu de problème avec qui que ce soit dans ce village. Hein? Ces notables-là sont venus jusqu'ici pour que toi, tu restes tranquille dans cette maison. Asmi, il ne faut pas amener des problèmes ici. C'est ce qu'ils ont venu te dire. Tu as compris? Merci. Le vieux, je m'excuse vraiment pour les déplacements. Oui. Il ne comprend rien, lui. Il comprend un peu. Vas-y, oui, woni ko yafnaade moɗon ko yono. Kettuɗe mo no moƴƴi mon. Depuis que moi je suis venue ici, même depuis que j'ai quitté en Côte d'Ivoire, je n'ai jamais eu de problème avec personne. Depuis mon arrivée là aussi, je ne sors pas ici pour provoquer des problèmes. Je suis tranquille. Si on ne me provoque pas, moi je ne provoque personne. Mais si on me provoque, et là je ne sais même plus où aller. Si on me poussait dans les murs, il faut que moi, là, il faut que je réplique. Sinon, je ne peux pas être tranquille. Si la personne te provoque tous les jours, mais je ne provoque personne, je ne mène pas de problème. Je ne sais pas, soi-disant chez Yoro. Moi, je ne pars pas là-bas pour chercher des problèmes. C'est juste pour voir mon mari. Mais vu que sa femme là, elle n'est pas normale, c'est elle qui amène toujours des problèmes. Et si vous me disiez de ne pas rentrer dans la maison aussi, je ne rentre pas, je vais rester ici. Mais j'ai le droit de voir Yero dans la rue et je l'appelle. Buubel jibinta. Ah, Buubel jibinta. Min mi yiɗa ni o jibina, parce que so jibini, ɓinngel ngel no waawi addande min caɗeele. Kadi. E, a annda, jooni yimɓe no jibina bandiiji, yimɓe no jibina kaanga, aɗa waawi jibinde wona kaanga. Aɗa waawi jibinde tampinooɓe kay, comme no aan e Buubel, kon tampinɓe leñol ngol, tampina hoɗdiiɓe, tampina aduna fof. Kono Yero, geɗe goori njiɗmi haalande ma, heɗto. Buubel ko fewjan ma ko moƴƴaani. Yero, so on njalti galle o, on njehi bannge goɗɗo. Aan Yero, aɗa jogana bool 7000 par lewru. Han? So njalti galle o, on njehi. Ma nattu sahaa ɗiɗi ñaamde maaro woɗeewo, njaha galle saade ñaamoya maaro woɗeewo. Han? Sahaa njaha galle Umar Faal ñaamoya maaro woɗeewo. Jooni so a yehi bannge goɗɗo, bool ma kuppat. Natta dañde nokko bool. Ba mi faami. Cammel, Cammel, Cammel. Cammel. Cammel wi kam. Cammel wi kam yo mi ar galle makko. Ko galle Wambaal. Aɓe kirsa gay. Aɓe kirsa gay. Aan mone mbaruɗa hirsude? Cammel jooɗaaki. Mone mbaruɗa? So a yehi galle mum, so mbaddi ɗon balɗe ɗiɗi kadi, Cammel ko jahoowo waɗa voyage. A annat ɗum. Pada mo jooɗɗa, pada baɗɗo voyage. Cammel ko jahoowo ko. Wona o woppi ɗon debbo makko nan faɗa mo, o woppi ɗon ɓiɓɓe makko nan faɗa mo. Ina wona ɓiɗɗo, wona debbo tan jooɗɗa ɗo fada jahɗo baɗɗo voyage ni tan ni. Yero ala, ɗum wona solution. Wallahi so Buubel nanni ma yo solution. Ma yah, 7000 tottirnooɗe boolɗe natta. So ɗe natti ko problème, te kadi a dañata ɗo ngottoyɗa. Aan e Buubel njahon tan haa maayon ladde nde. Wonta oɗon njiile kadi radio ji mbaɗe ga Moussa Diallo en fof tampat heen kadi. Han? Ɗum jaraani, Yero. Wallah, min de so a jaɓanii kam, haktu ubbaade. Mi jaɓanaani mo noon. A jaɓaani? Mi jaɓanaani mo. Yero Jaañ, ko ɓuri raɓɓiɗde. Yo Allah waɗ mbaasen yindirde.